بسم الله الرحمن الرحيم. بورال تاويغول لewru suumoye. Tawegol lewru suumoye ko ɓural ngal Allah subhanahu wa ta'ala okkata bani adama. Wana dole ma feere ma tawna ma suumoye ko yiɗugol Allah on tigi o newnane o tawne. Anditi buy yehino e nder hitande feƴƴune de ɗo buy yehino suumoye tawataɓe hande kadi. An on si Allah tawnima haray wakkilo tinnoɗa daroɗa daritoɗa waɗa golle moƴƴe. Andita ko setto ngo arata sina tuma hitande feƴƴi kadi. Andita tawegol lewru suumoye horano haniri juula no Allah yiɗiri ɗum ko montirɗum bakkatuji on tigi non. Nelaɗo meɗen maki alayhi salatu wassalam man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mo hori suumoye himo gomɗini ko Allah farli ɗum himo ɗaɓɓude baraji ka Allah subhanahu wa ta'ala Allah yawtanaymo bakkatuji makko feƴƴunoɗi ɗin. Nelaɗo maki alayhi salatu wassalam man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mo darike juuli jemma suumoye on no Allah yiɗiri o yarlori non Allah subhanahu wa ta'ala yawtana on te bakkatuji makko feƴƴuɗe ɗin. Ko bakkatuji honɗi fanda ɗo hiɗi aroyay e vocal e vidéo aro si Allah ɓoyni si Allah newni o okki balɗe cellal yo Allah tawna en suumoye on o wawna en horude e juulde no yiɗiri o yarli o jaɓana en. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.